النبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجدغو أبرني داها تجاك هنما وغوين musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere fenjayi ɓataake bindaɗo mawnde goo siilto hitande ujune ɗe nogas e tati ɓatakuji men fayti koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yindewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv sénégal mauritanie mali gambi guine diaspora o kala moni kala ɗo woni en calmini ɗum en juurima ɗum en duwanima ɗum en ñaguima ɗum duwaw alhamdulillah jomiraɗo rokkimen cellal e coftal en gari hande aljuma moƴƴo malaɗo taw ko goo lewru siilto hitande ujune ɗe nogas e tati jokkude men tariha meɗen tarih annabi yusufa eɗen jaada e ceerno men ceerno khalidou abdoullahi sy jaam tarih labtuɗo en jetti joomi men en juule nelaɗo men tedduɗo en duwanima jinnaɓe men ceerno khalidou alhamdulillah en garti hande gam jokkude jewte meɗen kono kadi oɗo henna gando biyeteɗo ceerno ahmadou tidiane alpha mamma siley wonko jiɗɗen settade hen seeɗa nde tawno neɗɗo so waɗanima hunde en moƴƴi kala en 2018 mi meeɗi iwde gabo garmi dakar taw koye bismago alhaji abdourahmane ka docteur gajjil ka en 2018 wonno on saaha noon jaami kay hayɗi musidɗo goto nawimi to makko yidde juurademo nde jettimi tawmi galle o ne heewi yimɓe no feewi no feewi no feewi no feewi ndewtini mi ari ɗo henna ɗon e ɗon o wi ko yomi naat nde nanmi salone waɗi fotoyaji mawɗi o wi ko yomi jooɗo dow mbimi ala mi jotta ko to less jottomi o yomi jooɗo dow mbimi ko less jottomi o wi alay saago mi jooɗo dow yimɓe mbi wadde yomi jooɗo dow jooɗimi dow kanko jooɗi less o haali omo rewidi golle ɗe mbatten ɗe ɗum ko guila 2018 mbimi omo rewidi journal o omo rewidi buuɗe yurmede ɗe ene rewi lawol omo welti hen teni kadi omo yaadi hen teni kadi omo duusa hen omo duwi hen o haali hen ñanden haala mbatka fayida o haali kadi haala
jiɓɓo ko duwiɗon duwoji mawɗi o wasi wasiyaji mawɗi waɗi hen jewte jaƴƴe o itti dolokke woni tuuba e cakkale wutte mum ene fewna ha feewi o tottimi ñande hen noon min komi jahowo mi arani komi birtit tan o wi ala ɗo koɗo mbimi ala ceerno mi ñaguimi yafuya min duwodiri guittumi hunde mbanmi e junggo makko o itti ko ɓuuri ɗum o waɗe junggo goɗɗo somi yalti galle yo tottitam ɗum ɗo henne min baddi ɗum kanko ɗo henne ceerno ahmadou tijane alpha mamma siley gorko mo kay heyɗi mo nana toon dande mum e kala ñalawma e kala saaha ɗum ɗo henna kadi ko hunde jarde haalde musidɓe tedduɓe won hewɓe mbaduɗen gueɗe baɗe ni kono nde tawno woni gueɗe eɗen ɗaccana ɗum yaajede saaha mum ma ar tan haale wona gueɗe kadi gonɗe less ɗen ma saaha mum aroy wawa haalede nde tawno woni gueɗe ene haalo wona gueɗe kadi kalotako nde tawno ko en wittoɓe eɗen bittay neɗɗo duuɓe kitale taw en jawani haalde inde mum walla en kalata jomum saabi ɗum ɗacceten ko ha saaha muɗum yonta ceerno Khalidou en garte jewte men ɗum noon calmina bandiraɓe ɓe ngan sanga garen e namde meɗen ceerno Khalidou bisimilla maɗa assalamu aleykum wa rahmatullah annabi mo Allah julno sowona yasin ɓuraɗo winle seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaguima Allah subhanahu wa taala to gonɗa foof ya wone jaam Allah e kisal mum e ndenka mum yo wone ma mi duwima ko gonomi duwanadema judde balɗe moƴƴuɗe battane nde Allah waɗata barke e ɓesguma an andi ko jiɗɗa e mabɓe Allah andi ko nafatma e mabɓe yeeso ma e caggal ma yo Allah wat caggal judde balɗe moƴƴuɗe battane yo duuso ɓooyi en calmini baba siildu Mbodj en ñaguima Allah to woni foof yo Allah ɓeydanmo moƴƴere yo Allah yaw ko hokkimo e balɗe ko yo Allah yaw ko hokkimo e cellal ko Allah ɓeydanamo ha heewa ko gorko moƴƴo mawɗo moƴƴo jiɗɗo moƴƴere jiɗɗo moƴƴuɓe jiɗɗo gandal en ñaguima Allah yo welu yo Allah wona e makko caggal ɗum en calmini dendagal bandiraɓe ɗo goni kono en gardini calminali hejjinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e aduna yaaɓe dawli notoyi Allah en ñaguima Allah yo Allah hebbina mabɓe yurmede mum jinnaɓe men heddiɓe yo Allah duusirɓe cellal o duusiraɓe yaajede o junna balɗe ɗe ko juuti en calmini ceerno men giɗo men sehil men mo ganduɗa ko faaro meɗen moƴƴo mo Allah moƴƴini gandinowo dewowo Allah dewnowo Allah karay sire jiɗɗo moƴƴere jiɗanɗo neɗɗo kala moƴƴere omo tawe to soringo ɗo mo waɗa golle payodinɗe omo wiye alhaji ceerno mahmoudou belli mbayi en gari haɗo galle ɗo en calminimo en juurimomo en ñaguimomo duwaw kam e yafuya kono en calmini miñi meɗen mbiyeteɗo Aissata Abdullahi Sy gonɗo to Strasbourg taw koye diwan Alsace ɗo e leydi France kanko e joom galle makko ceerno Abdoulaye Diop e ɓinguel mabɓe en calminiɓe kamɓe kala en calmini musidɗo men mbiyeteɗo Mamadou Salli Seck ɓi Salli Bougal mo ganduɗen goto gorko moƴƴo baɗawo gueɗe payodinde en calmini sen jenaɓe foof kono ene ardi ɗo jama men ɗo ceerno Chouaibou Ba e inde makko en calmini dental ngal foof en calmini galleji ɗi foof alhamdulillahi rabbil alamin en calmini musidɗo men guiɗo men jatigui men ceerno Ahmadou Diago mo ganduɗa en mbawa haalde taw en kalani haala makko gorko moƴƴo karay sire jiɗanɗo neɗɗo kala moƴƴere kañumne yo Allah sembinmo so ɗum ɓenni eɗen taweɗo e galle musidɗo men guiɗo men jatigui men sehil men moƴƴo Allah moƴƴini tedduɗo teddinowo hono Ifra Karfaso eɗen tawe e galle makko hande en calminimo kaddi salminandu en calmini joom suudu makko biyeteɗo Hawwa Sow kono en calmini cukalel makko gongel biyetegel Fadimata Bakku taw ko geyyetta to dondu to kono hande gonɗo e jillu mum to Dakar en ñaguima Allah yo Allah duusirmo yaajede muɗum
e cellal mum e ndenka mum ha o hoota e dow jaam. caggal ɗum en calmini jatigi meɗen moƴƴo mo ganduɗa so Allah newni ko toon jofoy tan hande hono gaynde jaako. en calmini miñi ko banel jaako, kono en calmini cuddiɗo makko mo ganduɗa ɗum ɗo fof ko kañum woni sababu moƴƴo jiɗɗo moƴƴere jiɗɗo moƴƴuɓe hono Hawa Konté. en nawtanmo ha to Dundu, kono ko ɗo o tawete e Évro taw koye Normandie e leydi France. Seydi Saar, en calmini julɗo fof ɗo woni en goppani hay goto, kono en calmini jama Évro fof. en calmini ceerno Nourou Ba mo ganduɗa ari ɗo hanki ƴetti en jaadi e mum to jama en dewde mabɓe Allah, gorko moƴƴo. en calmini Seyni Sow mo ganduɗa ko mawnum Ifra Karfa Sow. en calmini cuddiɗo makko moƴƴo o newiɗo o Karay Sira o biyeteɗo Aïssé Soumari. kono en calmini dendagal ɓe tawden ɗo. en calmini fedde Nourul Huda fof e gardugol lebduɗo e ardade moƴƴuɗo gardigu biyeteɗo Hammadi Idi Gueye. en calmini cuddiɗo makko ene sara makko min mbimo Seydi Mbodj. en calmini dendagal elbefnaɓe, kono en calmini wuuro teddugo ngo malago ngo hono Soringo. en calmini kala pinowo e nder wuuro he. en calmini miñi meɗen Mouhamadou Abdullahi Sy mo ganduɗa ko moƴƴo cakkiɗo less men, jaɓɗo yamirore kedɗo caggal, moƴƴinɗo golle. yo Allah junnu gurdam. en calmini dendagal julɗo ɗo woni Seydi Saar. en calmini julɗo pop ɗo woni hay goto en goppani. en jaguima yafuya kala mo en jabaki e vokkoluji he, en ñaguima yafuya. en ñaguima yafuya, en ñaguima yafuya Seydi Saar. ɓe jarlo en, ɓe jaafo en. eɗen jiiɗi de ko hen tan gonɗen saaha foof duttoɗen nder ƴeewen hayso ɗiɗo walla tato jaaboɗen saaha fof kadi mbatten noon e mbawa jabodade e lawol gotol gam hewde nde. ɗum noon oɗon jarlo oɗon jaafo Seydi Saar, ko musidɗo ma guiɗo ma sehil ma Khalid Abdoulaye Sy ari notadema e noddago maɗa gam wawde yuɓɓinde yewtere nde gonɗen waddude. ɗum noon konngol arta e ma jokken golle taw ko ɗo e wuuro meɗen Elbef inchallahu taala. ɗum noon bisimilla ma Seydi Saar. est-ce que ceerno Khalidou min calmitimama ko duwiɗa ko fo min mbi allahuma amina ya rabbi ya rabbal alamina. oɗo hen gorko jinnaɗo mo ganduɗa salminde o Baba Sildou Mbodj, neɗɗo moƴƴo jaajƴo joom gandal joom pinal jirliɗo no fewi, kono kadi joom golwole mawɗe no fewi. ene gasama saaha aroyi ma meddismademo seeɗa kettoɗon oɗo hen gorko mo ganduɗa kadi ko sehili jinnaɗo men kattude ne tiiɗi ñalawma garowo tawɓe kaldani. goto mabɓe fof ne digo wiide goɗɗo an aɗa yiyam mi tampi, kono hankkadi tawno ɓe tampi koyɗe ɗe kala muusi ɓe mawni yo dusugo ɓooye. dogni oto duuɓi kewɗi meeɗa wadde accident, meeɗa duƴƴade, meeɗa fotade. awƴi laana banggueji ɗi kala e ngoɗo hen maayo e welgogo Sénégal. rutti kadi ɗanni to leyɗele waɗeɓe, rutti kadi yilli yoga e leyɗele waɗi wittoji jaƴƴi mawɗi ha heeɓi humpitoji mawɗi. ruttini hoore mum e Qur'anil Karim e wittoji ha waɗi ko dañi. o woni Baba Sildou Mbodj. ma saaha aroy noon ha ɓuura andede inchallah. ceerno Khalidou Abdullahi Sy, caggal nde ɓe beddimo e wayndu hiiri aɓe koota hol feere nde ɓerɗe mabɓe suɗani ɓe gam yettorade bamaɓe. ceerno Khalidou bisimilla maɗa ko ɗon jaranaɗen. eyyi mi salminima lawol gongol, mi weltanimama Seydi Saar. mi nani namdal ma ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen, ɗo mbiɗa ɗo ko ɗo tigui jarannoɗen. mawniraɓe ɓe jiiɗi hodde to wuuro to, ɓe jaggui dammowol e nder nammiri mabɓe ɗi, ɓe mbari dammowol ngol, ɓe ƴetti ɗamɗon ƴiƴam ɓe moddini ɗum e wutte moɓe ɓortuno e ɓandu annabi Yusuf. ɓe ƴetti ɗam ƴiƴam ɓe moddini e on ɗon wutte, ɓe ƴetti on ɗon wutte ɓe nawti ɗum wuuro. ɓe garti ko jamma. nde ɓe jetti jamma to wuuro ɗo, ɓe goni ko e wayde. ɓe goya
waɗi allah wi wa ja'u abahuma isha an yabkun kono ko waktul masa samo ganduɗa ko jamma ɓe gari e bam mabɓe waktu kikiɗe kirɗo jamma ɓe goya to ɓe goyata ɗo kono ko goykinaɗi wona bojji tigui rigui wona yurmede nde nanguiɓe ala baba o wi ko ɗum woni ko kewi holto Yusuf woni ɓe keɓɓiti ɓe mbi ehe ma baba minen de min jeehino min jaadi e Yusuf emin beddo amin badda dandu amin pija ɗumin mbaɗata ɗum ɗo noon ina heewi doole Yusuf ko suka wawa ɗum min ɗaccunomo tan koto comci amen ɗo ɗumin ɓorino comci amen ɗo ko ɗon min ɗaccunomo ɗumin ɗaccunomo ɗo noon wa tarakana Yusufa inda mata'ina kono fa akalahu dhi'b boy ñaamimo i baba wama anta noon bi mu'minin lana i walaw kunna sadiqin an noon baba a wona gonɗinɗo min wonani an ka jogorɗo gonɗinde min hay sinno ni komin gonɗuɓe andi ɗum foof wona ko laaɓi ɗum ɗo foof ne ñiŋa son kaali kay ko kewi ko deƴƴe tan so tawi ko gonga kono ko addaniɓe ɓeyduro hen goɗɗum ko wasde wonde gonga an noon baba a wona gonɗinowo min hay sinno min gonɗi andi ɗum foof ko hunde ñiŋade eyyi wama anta bi mu'minin lana walaw kunna sadiqin an baba a wona gonɗinowo min hayso min gonɗi ala ɗum ko hutuma joni noon baba holko waɗi aɗa bonna e amen jikke fa kayfa wa anta tusi'u dhanni bina holko waɗi an aɗa bona e amen jikki ɗum waɗi wa ja'u ala kamisi ɓe gaddi wutte mo ɓe moddinno ƴiƴam fenade o bidamin kadib ko ƴiƴam fenade ɓe kolli baba o wutte o Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle est ce que ceerno Khalidou hanki en keeɓi ɓattukuji hewɗi hewɓe goram goyi tan ha tampi ha ɓerɗe ɗe cukkiti elle ma wi Yusuf koye mabɓe yalti walla elleni ko kamɓe goni Yusuf ceerno Khalidou ko kalaɗo joni ko ɗin konguɗi fof ko ñiŋaɗi en yeehi ha yetti rendo men ngo sa yi penowo tan aɗa andi a namdama namdal jaabo tan kono so jomum namdama namdal ruttone waɗa défendre hoore mum e dow namdal ngal ayi penowo walla hebbina gondoje wonda ha tekka beele ne hoole walla fayin konguɗi tekkuɗi cembolini beele ne hoole ayi penowo ɗum waɗi noon janngoɓe fannu to banggue droit to banggue saria penowo so haalita ɓe gandi o ko penowo saabu penowo ene lurodira hakkude toni mum e guite mum toni penowo e ɗemgal ngal toni ɗi e guite ɗe lurodira no feewi sanne ko Allah tagui noon neɗɗo ɗum tagui neɗɗo ne yaha ha sikka hoolama e ko haali go o anda ɗo gonga feeñir tan o wedde ga hunde jamfitoma ceerno Khalid Abdullahi Sy ɗo natɗen ɗo Yusuf ha keɓɗen bundi ɗo kaw yaya Abdoul Jinda omo weltoɗo feewi ha tento ndir motoɗa ɗo kaw Ousmane Ba kaw Sadou Ba kaw Yaya Ba e ko nonne kadi kaw Dahiru Ba ɓeɗo foof sen mbi noon en mbawi wiide Yaya Abdoul Jinda Bayal Abdoul Jinda Ousmane Abdoul Jinda nonne kadi Dahiru Abdoul Jinda Sadou Abdoul Jinda ɓeɗo kala enen belto e ndeɗo yewtere teddude ko jimmiyaɓe dariɓe sembolinɓe jiituɓe nene yumma e baba taweteɓe to Wudduro kono kadi hande woni hen taweteɓe to Dakar ha to Mbour ceerno Khalidou Abdullahi Sy ko ni ɓe mbaddi e baba o caggal nde ɓe kolli o wutte baɗɗo ƴiƴam fenade holko baba o wiɓe ɗon ceerno Khalidou bisimilla maɗa. Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma paayo dingal ey ko ni ɓe mbaddi e baba o ɓe kaali wonde ko boy ñaamimo ɓe gaddi wutte moddinaɗo ƴiƴam taw ko ƴiƴam fenade babiraɗo o qala Yaqub lamma ra'ahu sahihan wa alima kadibuhum o yi ɗum ɗo ko hunde sellude kono o andi ko fenade koɓe kaali ɗo ko o andi ɓe peni o heɓɓiti kanko baba o wi hono annabi Yaquba
ɗaccu tan kay sinki wonande on pittali mon cinkani on wadde ndeɗo hunde nde mbaɗɗon nde pittali mon gaddani on miijoji bonɗi on golli ko boni ko heddi joni tan ko muñal jooɗngal ngal ala ƴeñƴogol ko mbaɗɗon ɗo ko Allah tan woni ballinteɗo e ɗum ɗo ballinimi ɗum tan ko Allah ko cifiɗon ɗo ko kalɗon ɗo e habaru Yusuf wonde boy ñamimo ko iwi to fayi ga ɗum ɗo ko Allah tan ballinimi ɗum mi ɗacci e jungo Allah ko kalɗon ɗo ko fo ala ko gonɗi hen mi ɗacci e jungo Allah joni noon e jamma he Yaquba ronki joɗade yalti woni e wiide en yiiloyo Yusuf e ladde he ɗo nde Yusuf nanna e woyndu caggal yalti galle o Seydi Saar hande Yusuf yitide e babiraɗo o won konngol wi ko duuɓi 4 won konngol wi ko duuɓi 6 ɓurɗen nangude noon ko duuɓi 4 ɗi hay lawol gotol e nder ɗiɗo duuɓi 4 goɗgol Yaquba gongol guite makko meeɗani fajjude hay lawol gotol hay ñalawma goto ñande foof ko e bojji o hoɗi jamma e ñalawma kanko annabi Yaquba fodde duuɓi 4 sababu nde sertudemo e oɗo ɓiɗɗo mo ganduɗa omo yiɗi ɗum gilli katuɗe jettiɗi nokku ɗo ganduɗa weeɓani yawtude e on ɗon saaha Seydi Saar o yalte jamma he mo yiiloyo Yusuf ɗo yiiloto Yusuf ɗo yimɓe hewɓe e wuuro wiyetengo Kanaan jalti mballimo yiiloyade ɓe garti ɓe jiitani o wi yimɓeɓe yo poftoyo o ɗacciti ɗumen ha janggo ɓe pini janggo ɓe goni e yiiloyade ko ɗon tan mawniraɓe jeehi ƴeewoyi raddoyde boyi beele ene jagga boyi mawniraɓe jaggoyi boyi ɓe daddi boyi ha ɓe jaggi boyi o kadi ɓe kirsi dammowol ɓe ƴetti ɗam ɗon ƴiiƴam ɓe moddini e on ɗon boyi taw ko e hunuko muɗum ɓe gaddi boyi o ɓe mbi baba min jiiti boyi conggunoɗo Yusuf o amoni taw ko kamɓe ƴetti ɗam ɗon ƴiiƴam ɓe moddini e kon ɗon hunuko oɗo boyi ɓe gaddi ɓe kolli babiraɗo o ko oɗo boyi woni congguɗo Yusuf min jiitimo baba Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que peeje bonɗe hankkadi naati kala feere ɓe mbiyat teeb ngam faabade pittali mabɓe saabu anne woni ene woodi woni yiɓe sa wiɓe teeb tan ɓe mbiyat feere teeb ceerno Khalidou ndeysan ɓe tampini o babiraɗo no feewi e gurdam mum ɓe tampini o babiraɗo no feewi e gurdam mum ko Yaquba waddi e mabɓe ɗon kadi caggal ɓe jokki hande ɗeɗo hen penale ceerno Khalidou Seydi Saar mi salminima lawol gongol a haali gonga ɓe tampini oɗo babiraɗo kala mette ɓe pawi oɗo babiraɗo hay sinno hawri ko e hoddoroji Allah Yusuf wawa yettoyade to yetti to foof taw wayani ni kono kam ɓayde ko kamɓe goni sababu mawɗo o annabi o dañi ko ene wawi wiyede ko kamɓe tampini oɗo baba e ɗam ɗo gurdam e on noon saaha nde ɓe kalni annabi Yaquba Yusuf boy ñami ɗum annabi Yaquba faɗɗi hande Allah waɗi ɗifti ko nden heɓɓiti haali ko kalɗen wonde o haali kanko annabi Yaquba ɓe jaggi boyi ɓe gari ɓe mbi ko oɗo boyi woni ñamɗo Yusuf taw noon ko kamɓe jaggi on boyi ɓe ƴetti ƴiiƴam ɓe moddini e kon ɗon hunuko boyi ɓe gaddi ɓe mbi min jiiti ko oɗo boyi woni congguɗo Yusuf sibi hunuko boyi o ina moddi ƴiiƴam ɗum nde ne hawni mbete boyi wawa sonngude goɗɗum ko wona Yusuf hunumu wonta ƴiiƴam hay sinno ni wona kamɓe mbanno hen ƴiiƴam ɗam ɓe potani yiide boyi ene moddi ƴiiƴam e hunuko tan ɓe mbiya ko kañum songui Yusuf e on ɗon saaha noon annabi Yaquba yi oɗo boyi est ce que annabi Yaquba wi gacce boyi o ɗaccemo annabi Yaquba wi suha mum ɗacce boyi o ɓe ɗacci boyi o annabi Yaquba joni hucciti e boyi kañum ina haalda e boyi o Seydi Saar o wi boyi o udnu minni ɓattomi udnu minni ayyuha dhi'b o wi ɓattomi boyi e hema boyi ɓattomi ɗo arɗo fadana minhu boyi o ɓattimo
yaquba hebbiti wimo hema boyi holko waɗi aɗa hulɓindirami ñamde ɓiyam o holko waɗi aɗa ñama ɓiyam aɗa rontinami sunno a rontini kam sunno taw ko sunno juɗɗo sanne boyi huccite makko tan ene daramo boyi ka yaɗandi haalta so tawi ko ni tan kanko tan e boyi goɗɗum yantani hen immi to Allah ala boyi wona ko haalata o wi boyi holko waɗi aɗa rontinami sunno juɗɗo caggal nde ñamɗa ɓiyam boyi jabaki boyi fottinimo guete tan ɗone ɗon o hoyni dow kanko annabi yaquba o wi hema jomam wellitanam ɗemgal oɗo boyi boyi o jaabo kam mi anda gonga o holto heeti e on saaha fa an ɗagahullah boyi o Allah wellitimo Allah wellitinaymo ɗemgal makko boyi o heɓɓiti wi ene hocciti annabi yaquba seydi sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle eskey machallah annabaaɓe ko rokkaɓe ɗum ɗo kala noon wona ha weela e noppi men ko ha janggen hen ɓiɓɓe men galleji men rewɓe men enen e koye men janggen ganden ɗum ɗo foof addi caɗele mum ko ngol ɗo koyɗol teno koyɗol ngol haala tan ko hakkude yusufa e bamum hol goɗɗo ñukidiɗo ha nani haaltoye bonni galle yaquba ɗum ɗo fof ko ha janggen hen galleji miɗen kewi ñukintoɓe nani nanani jaaha kaltoya galle waɗa kereƴ hande galleji men ndi ko kereƴ ɓolo gam sikki sakka ɗum ɗon addira ko ha enen e koye men nanen paamen ganden ko ndenirten galleji men ɗi ko est ce que annabi yaquba nana wadday boyi ceerno khalid no boyi o waddi e makko kañumne caggal boyi takkama bisimilla idi sar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal yaquba hankkadi nena wadde e boyi mawniraɓe yusufu ene joñi ene daari banggue ene daara holno yaquba waddata e oɗo boyi eɓe puttini guete mabɓe ɓe nda e on ɗon saaha o ñaguima Allah kanko annabi yaqub yo Allah haalnu oɗo boyi jaabomo o anda holto gonga heetti e hoddoroji Allah e bawɗe mum boyi felliti haaldude e yamirore Allah boyi nana haalde annabi yaquba joni holko boyi o adi sawtinde ha yimɓeɓe foof nani boyi o haadi wiide ya nabiyallah walladi stafaka nabiyan ema annabi Allah mi wodiri on cuɓiɗoma wonde ka annabi mi ñamani tewɓiye e kadi wala mazzaqtu lahu jildan mi sekananimo ɓandu makko nguru ɓandu makko hay hunde memani hen min holko wodirantami ñamde tewu annabi minen min gona ñamoɓe tebbuji annabaɓe minen boyiji min ñamata tewu annabi annabi yaquba heɓɓiti boyi ɗum noon so tawi ko noon holko adduma e leydi amen he holko adduma ɗo o wi min komi boyi mi jeyaka ɗo komi garɗo ɗo henne kono gimmimi ko leydi misra ataytu min arde misra fi talabi akhun li fagattuhu mundu ayyam ay boyone haala kaɗo haala gimmimi ko leydi misra garmi ɗo henne e kan'an garmi ko ƴewde musidɗam goto ko mawnam min bayiri yidirde balɗe mi yiyanimo mi anda holto heedi nden noon garmi ɗo henne ƴewdemo kono falamma ra'ani awladuk nden ɓesmuma nguɗo yi kam isɓaduni wa laɗɗahu fammi biddammi ɓe daddimi ɓe diddimi ɓe jaggimi ɓe ƴetti ƴiƴam ɓe mbaɗi e hunu kam he ɓe kaɓɓimi ha timmi ɓe gaddimi ɗomaɗo minan noon qad harrama allahu alayna luhuma al anbiya'i minen Allah koko harmini e amen ñamde tebbuji annabaɓe e on saaha annabi yaquba hebbitina haalde e boyi
annabi yaquba wi joni mboɗo yiɗi namdadema wa hal yusufu fi qaydil haya mbeto yusuf ene wuuri mbeto yusuf ene wuuri boy heɓɓiti wimo min mi anda so yusuf ne wuuri mi wona keɓowo ko ummi to Allah to banggue wahyu mi wona ganduɗo birnide wala alal ghaybi bi muttali'in e on ɗon saaha tan annabi yaquba heɓɓiti wi he goppe boy o yaa haaju muɗum on mbaɗi golle mum wona o boy waɗani hay hunde ɗon tan o yamiri yo boy oppe Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou aɗa andi fulɓe mbi guppo so ande hoore mum tuta e juuɗe mum annabi yaquba ande hoore mum namdi boy nden yusuf ne wuuri te boy wona kollaɗo birnide boy kay walla ɗon ko sonngude e raddude est ce que aduna machallah e ɗum foti ko yidde goram ceerno Khalidou annabi yaquba nana haalday boy tene koɓe kaalata ko fenande bonde tene yusuf nana e nder woyndu ko toon paaɗen holno yusuf wayi toon to nder woyndu to. Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltinay mama no feewi e namdal ma kadi paayo dingal Seydi Saar yo Allah yoɓe moƴƴere ko ni de mbiɗa noon annabi yaquba nene ga haalda e boy taw ene wondi e sukaɓe mum mawniraɓe yusuf weddinoɓe yusuf e woyndu ɓe garti ga haɓene kaala ko wodani ha ɓe jaggoyi boy ɓe gaddi ɓe mbi ko oɗo ñamno yusuf caggal nde ɓe moddini e hunuko mum ƴiƴam joni noon yusuf nene nder woyndu to kamɓe haɓeni ga joni noon yusuf to wonto kañum hol habaru muɗum ko noon mbiɗa e le e on noon saaha annabi yusuf o naati e nduɗo woyndu caggal nde ɗum niɓɓinno o naati e mayru ndu leeri ndu natti niɓɓidde cikra ko lampaji peŋa toon woyndu ndu wayno hande ñalawmaji men hande ni ndu leeri sa yalti galle ma ñalawma aɗa yaha no leerdini woyndu ndu way noon elle cikkata ko wuuro e on ɗon saaha woyndu ndu kono mettunodu to banggue ndiyam ɗam woyndu ndu weeli ha ndu wayno jumri woyndu ndu kondu jiiɓinondu ndiyam ne wonno banggue yo bang jibrilu wulli woyndu ndu ɓeeɓi so wona fodde tan ko foti e hunuko woyndu ndu ko ɗon tan ndiyam woni so neɗɗo weddima bagal tan ene wawi ñedde ndiyam taw ko fodde tan hunuko ko to bagal ngal ummi to fayi less fodde tondu hunuko ndu ko ɗum tan waɗi ndiyam kono ko heddi ko foof ɓeeɓi yusuf nen nder toon Seydi Saar e on noon saaha jibrilu ñande fof ne addanamo ñamde e yarde taw ittata ko aljanna jibrilu ara ɗon yewtamo ha hiira arata ko subaka yewtamo ha hiira so hiiri tan jibrilu yalta kañum rutto dow asmanuji e on ɗon saaha noon so jibrilu funne yaade kanko yusuf o heɓɓito wiye jibrilu sa yalti woyndu ndu mi hulat jimmi ko keddoɗa ɗo ɓe puɗɗima wowodirde jibrilu heɓɓito wi ala woto hul sa huuli mi haalanma ɗiɗo konnguɗi defta e majji hay neɗɗo kala joguiɗo caɗele kulol so haali ɗiɗo konnguɗi ene jogui koɗi nafata no feewi ma Allah ɓenninane ko kulnoɗa ko taw ala ko waɗma jibrilu wima sa huuli haal ɗiɗo konnguɗi sa haali konnguɗi ɗi tan kala ko kulnoɗa kulol ma yahat taw noon ko kulnoɗa ko hayti tampindema janggo kadi sa huuli tan reftu hen Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou no mbiɗani ko noon neɗɗo so huuli goram ene yiiɗi wallede no feewi teni kadi Youssoufa dañi fartaŋe ñaldude e Jibril on kam sa ñaldima tan hewat gandal nde tawno kam woni nelaɗo mo jomiraɗo nelata hakkude mum e tagore muɗum est ce que ceerno Khalidou Jibril wimo noon holko Jibril haaldi e Youssouf e holko Jibril wimo ɗon e nder ɗiɗo hen konguɗi
toon to nder woyndi to ceerno Khalid bisimilla maɗa. eyyi seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no fewi namdal ma. mbiɗa wonde holko Jibrilu haalni Yusuf wonde so huuli yo lamdo yo haal ɗiɗo konngudi so haaliɗi tan kulol makko yahat kadi Allah addanamo yewtoɓe. konngudi ɗi ko ya sarihal mustasrihin wa ya gawthal mustaghithin wa ya farrij karbal makrubin qad tara makani wa ta'lamu hali wala yakhfa alayka shay'un min amri. ko ɗum ɗo woni ko Jibrilu wi yo annabi Yusuf haalto nder woyndu to so tawi kolol jaggi ɗum so haali ɗum ɗo tan kulol makko yahat kadi Allah lomtinanamo ko ene yewtamo. eɗen gandi wona ñalawma mo nannatono Jibril wimo dani ala taw woni hedde balɗe ɗiɗi nde wonde wiyama o waɗi e woyndu he ko balɗe tati kono wiyama ala o waɗi e woyndu he ko ɓuuri balɗe tati. joni noon oɗo ñalawma mo Jibrilu haalnimo kaɗo haala ñande wulliti Jibril so yeehi o hulat mi tini hanki ne jaaɗa mi huuli heccanki ne jaaɗa mi huuli hande ne sa yeehi mboɗo ɗaminima mi hul e hoddiro Allah Jibrilu haalnimo ɗum ɗo yo haal ɗum e on jamma wiyama ko nde o haali ɗum on jamma caggal ɗum janggo mum tan o yalti e hoddiro Allah nde o haali ɗum caggal Jibrilu yeehi Seydi Saar o haali kaɗo haala kanko no refti hen ya sarihal mustasrihin wa ya gawsal mustaghisin wa ya mufarriju karbal makrubin faqad tara makani wa ta'lamu hali wala yakhfa alayka shay'un min amri o haali kaɗo haala nden o haali ɗum ɗo tan ɗon o tini malaikaji fof ngari piltimo malaikaji kewɗi piltimo kanko Yusuf malaikaji ɗi goni e yewtudemo e nder ndun ɗon woyndu on ɗon jamma ha weeti nde weeti janggo mum noon e on ɗon ñalawma ko nden o yaltina e ndu woyndu beetewe ñawlu ko ɗum addani Allah subhanahu wa ta'ala wiide wa awhayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim hadha taw noon wo hum la yash'uruna min bahyi Yusuf to nder woyndu to taw ko wahyun haqiqa to ko wahyu mo ganduɗa ko gonga e gonga omo jogui duuɓi 14 wiyama ko duuɓi 17 ko 14 onon ɓuuri sellude taw ko yidde deñude ɓernde makko min kabrimo to nder woyndu to latunabbi annahum mamin kabruɓe mawniraɓe ma ɓeɗo weddiɓe ma e nder woyndu mamin kabruɓe caggal oɗo ñalawma hande so ɓenni ɗo ha yeeso e fi golle ɗe ɓe golli ɗeɗo bi amrihim hadha e ɗeɗo golle ɗe ɓe golli mamin kabroyɓe koɓe golli ko mamin kabroyɓe ko ɗum rontintuma janggo wo hum la yash'uruna taw kamɓe ɓe tinani koɓe gollata ko wonko jogori kewanoydema golle mabɓe ɗeɗo jeeya ko eko jogori lawɗinde yawnude ɗen ɗon golle gona mamin kabruɓe ɗum addani Allah haalde kaɗo haala Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalid ɗum ɗo kala jogori rokku ɗum walla rokki ɗum Yusufa ko haasidagal ñaldude Jibril jammara malaikaji kala pilto ɗo gonɗa ɗaɗa woni nder woyndu est ce que Allah kadi ne wahyinma wahyu labtuɗo ceer guila e duuɓi 14 e nder woyndu ko haasidagal ɗum waɗi no mbimi haaside ko engrais mo haasidini o ɓeydoto ko rokkude mo doole e sembe e yaarude yeeso sabu Allah wondi koye kaasidenaɗo wona e haaside haaside ala gonɗuɗe mum hay goto haaside heɓata ko yiɗi woppata so onon jiidi baaba so onon jiidi yumma so onon jiidi yumma e baaba so onon jeyda e wuuro so on guiƴiraɓe so on golludiɓe so onon gonde jeere so onon ndindi boutique so onon kuccodiri reeno haasidinade neɗɗo kala ko dañi ko arsigue makko kala ko dañƴa ko arsigue ma neɗɗo wawa dañde ko wona arsigue mum sa forsi a lora hoore ma sa haasidinima goɗɗo lebta hoore maɗa ceerno Khalidou koni Yusuf wadda garten to Yaquba hakkude mum e boy ha hande aɓena kalda ceerno Khalid toon patuɗen.
eyyi seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama kadi e namdal ma eyyi ko ni Yousuf wadda joni kadi garten e annabi Yaqub est ce que annabi Yaqub nde boyoɓe gayni haaldude ha wimo ari ko jokkude enɗam ari ko yiilade mawnumɓe mbari yindirde balɗe o namdi so Yousuf ne wuuri boy o wi ala mi anda mi wona ganduɗo ko wirni mi ƴellitaki e birnidi mi wona jiiyo koyɗi saka mi anda somo wuuri walla o wurani ko ɗo annabi Yaquba felliti nadde e halwa muɗum o yeewoyi to banggue makko omo duwo omo lorlikino omo waya ha o fuɗɗi dañde tampere saabi kewgol bojji makko caggal ɗum kanko annabi Yaquba o yalta o jooɗoyo e hakkude laawol omo woya omo wullito kala dewɗo ɗon o nodda ɗum o wona e woyde o wona e wullitade ɗum taw ko ɗanniyankoɓe rewoɓe e ngol ɗon laawol o wullito ɗum ko heeɓimo ko o wona e woyde kanko annabi Yaquba o andi e hoore makko tan o anda ko watta ɗon e ɗon tan Allah wahyimo kanko annabi Yaquba neli e makko Jibril so tawi a ruttima e wullitade fewde ila ahadin min al makhluqin sa wullitima goto e tagaɓe hankkadi aɗa haalna ɗum mette maɗe mami momte e diwan annabaɓe wona ka annabi sa woppani ko gullitoɗa yimɓe ko tan ko hemma ko mami itte e diwan annabaɓe mi momta annabagal e ma ha laaɓa gonta neɗɗo ɓolo ko ɗum waɗi sababu ɗon e ɗon tan qala innama ashku bathi wa huzni ila allahi wa a'lamu min allahi ma la ta'lamun ɗo addanimo haalde ngol ɗo konngol o wi o wullito mette makko ɗe e sunno makko o ko fewde e Allah e on ɗon saaha o mahoy suudu makko wiyetendu suudu sunno o ñiiɓi toon omo muña omo rewa Allah omo lorlikino fewde e Allah beele Allah ene ittanamo ɗeɗo mette kañum andi holno ittirta o ɗacci e jungo mum beele ine ittanamo ɗeɗo mette Seydi Saar ko ni annabi Yaquba waɗi kono noon en kaali ñanden kala ko jiiɗa ko kewi so moƴƴere so belemma so mette ina jogui sababu gadduɗo ɗum ina jogui sababu gadduɗo ɗum annabi Yaquba holko woni sababu o heeɓi ɗeɗo mette Seydi Saar kala ko jiiɗa ina waɗi ko woni sababu garal muɗum Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokkengol ceerno Khalidou ɗum waɗi mbiɗen neɗɗo sabu binat Allah hoddira neɗɗo yo won sababu hoddira moƴƴo woto yiito hoorema woto yiito gollal ma woto yiito ko mbatta woto hawto hoorema rento haalde konngol ngol ganduɗa janggo angal rokkoyma caɗele parce que ceerno Khalidou ɗo ɗo jaraten ɗo Yousufa ɗo annabi Yaquba yeehi mahi suudu sunu ɗo jogori sunade ɗo eɗen jogui enenne kadi yimɓe hewɓe oɗo saaha suniɓe gam sunare ɓiɓɓe mumen ɓiɓɓe ɗanniɓe jaaɓe maaye maaje ɓeɓe jiyani ɓe jeehi majji ɓe nanta ɗumen wona téléphone wona lettere wona yiide jibina ɓiye mawna yaaha a anda fooɗo woni ala fof keɓata e mum a anda koko wuuri a anda koko maayi ɓenne kadi ne goodi aɓe keɗo en ɓenne goodi ten aɓe keɗo en ɓenne kadi ko suniɓe sunu mawɗo kono noon e hey moon onon suniɓe oɗo ndiɗo mbaadi heɗotoɓe oɗo hen qissa tinnoɗe jaññe ɓerɗe moon yama Allah artirana moon ɓesgu moon yama kadi Allah yoɓa moon moƴƴere ceerno Khalidou so tawi ko noon sifori ko jeeyi sababu o jarriba e oɗo hen jarabi kanko annabi Yaquba Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no fewi kadi e namdal ma ngal namdiɗa payodingal mbaɗgal fayida mbiɗa wadde so tawi ko noon sifori holko woni sababu annabi Yaquba jarriba oɗo jarabi ngoɗo sunna hewgo e makko holko woni sababu o dañi ngoɗo sunna bettene waɗi sababu wadde holko woni sababu o
Seydi Saar mi weltima en ngal ɗon namdal mi weltima e ngal ɗon namdal no feewi no feewi no feewi no feewi bisimilla ceerno Khalid sababu jarribeede annabi yaquba oɗo jarabi annabi yaquba waɗino sa'a gooto o hirsi dammuwol ñalawma nde o hirsi dammuwol ñalawma o wuuɗi oɗon tew o juɗi ɗum nde o juɗi ɗum ha moƴƴi hendu mum yeehi e nokkuji goɗɗuɗi seeɗa e on saaha woodi mo ganduɗa ko keyɗuɗo hendu ndu yetti ɗum o rewi hendu he ha o yetti galle annabi yaquba nde o yetti o ñaagui yoɓe dokkumo hen e on ɗon tew o ñaagui ɓe dokkanimo o on ɗon tew ɓe ñamminanimo hen kanko on ɗon garɗo ñaagade o woni ɗon omo ñaagoɓe ko juuti ɓe dokkanimo hen haydara ɓe ndiwanimo ɓe kalani haydara ɓe ñaama omo daara ɓe ha ɓe gasni ñamde o ummi ɗon o rutti omo sooyi ko ɗaminino dañde ko hay hunde o dañani hen nde on ñalawma ɓenni fawi hen tan ko balɗe 7 Allah mana addi sababu ceerɗo mo e oɗo ɓiɗɗo mo ganduɗa kana a'azza awladihi mo ganduɗa ko kañum ɓuuri teddude e ɓesgu makko e makko kanko annabi yaquba ko ɗum ɗo woni sababu Allah addanimo ɗeɗo mette Seydi Saar kala ko jiiɗa e aduna tan ina waɗi sababu holko woni sababu gargol ngel ɗo gueɗel ɗum noon mboɗa andi ko ɗo kande tan yewtere men hande so hawre welede Allah ha Allah hokken hawrude e janggo inchallahu taala yo Allah hokken hawrude e janggo e on ɗon saaha jokken golle inchallahu taala Seydi Saar mi salminima walla janggonima taw ko ñalawma aset e ale ɗen kewani yewtude inchallahu ha Allah hokken hawrude e altini e on ɗon saaha jokken golle meɗen mi salminima Seydi Saar mi ñaaguima Allah to gonɗa foof ya wone jaam yo Allah wonan en wonde e meɗen yo Allah moƴƴen julɓe foof en calmini ifara e oɗon ñalawma hande noon so Allah jaaɓi jofoyten ko galle gaynde jaako kanko e cuddiɗo makko biyeteɗo Hawo Konte so Allah jaaɓi ko toon jofoyten e oɗo kikiɗe hande mi salmini bandiraɓe foof en juurima foof en duwima yo Allah wonan en wonde e men Seydi Saar ko musidɗo ma guiɗuma sehilma Khalid Abdullahi Sy ɗum noon mi oppuma ha Allah hokken hawrude e ñalawma altine ɗo e nden yo Allah jogo en ko jogono en kala aɗa yarlo aɗa yaafo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل ceerno Khalid Abdullahi Sy a jarama golle ma jooɗi peewi a weltanama no fewi no fewi no fewi a wona seeɗa ko duwiɗa ko en mbi allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina gam duwaw mo duwiɗa o yo Allah wattu ɗum baade yurmede wanjo e men wonani men jaam wonani men ɓuural wonani men ndenka e yajede kala ɗum noon hande kikiɗe aɗa hirda aɗa iwa ɗon ɗo ceerno Ifra Karfasoɗo neɗɗo moƴƴuɗo joom ñebbe tigui rigui en beltanimama mon fewi kadi ɓe jarama no fewi Allah yoɓɓe moƴƴere aɗa iwa to Elbeuf aɗa faya toon to Évro to galle Mbarodi Diako woni gaynde Diako hakkude joom suudu kame joom suudu muɗuma sokhna Hawa Konté mo ganduɗa en gandi Hawa Konté jeeyi sababu ko musidɗo men Mamadou Abou Gadio mo ganduɗa kañumne ko gorko moƴƴo dariɗo payodinɗo taw kadi ko darde mum famɗani e rendo ngo kimmirɗo no fewi to duɗal Baba Guellay woni groupe Baba Guellay ha fayanma kadi e groupe aji goɗɗi kala ko neɗɗo mo ganduɗa gonga nangguɗo no fewi kono kadi ko jiɗɗo leñol jiɗɗo pulago jiɗɗo cuballago pasniɗo hoore mum pasniɗo rende mum tigui rigui ko on jeeyi sababu ha ganduɗen ɓe ɗum noon ceerno Khalidou en dañata arde aseɗa alen no mbiɗa ni ko foftere meɗen so Allahu lamɗo jaaɓi
min ɗaccuma jaha to galle gaynde jaako gona e heɓanade ñebbe ɗe o ñamata ñande kala ɗe gona tigui e softande ɗum ɗon e altine kadi taw en garti inchallahu rabbi ɗo eɗen mbiya tan ƴevoronaɓe kala yoɓe jaltu ɓe jaɓɓoma bisimilla ɗa e lawol ara ɗum noon aadi men so jomiraɗo haaji ko altina dande welde nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga koɗo men ko ceerno Haali Abdullahi Sy gorko mo sorigo ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdullahi Saar gorko mo ndulumaji ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen kile kiñano dendamano sabu gordo winde dendama Yusufu e woyndo nano Yunus nde modino gallodo winde dendama Yusufu e woyndo nano Yunus nde modano ko ɓurɗo winde dognama Musa